Macky Sall ko waɗe galleji diine ko haɗani tan Médina Gounass ko ɓooyani ɗo ko e darota lewru colte ndu ɗo hitande ujunnaje 2023 juma mawɗo gonɗon Médina biyeteɗo Médina Gounass gonɗo to leegal biyetegal Bopp e nder Dakaru to o waɗi toon ko ɓuri milliard ko fewni to nokku on keɗi ɗum e konngol makko ngol ɗo noon yidde hollude tan kanko ballal makko e jungo makko yaltani e galleji diine ɗi e nokkuji tewirɗe Allah ɗi nden non wona ɗum tan o waɗi ɗisen belamni mbiyen ko ɗon o sakkiti wadde to banggue galleji diine beelon jahani Tiwawon toon de so tawi no suwana won joni kam woni sabu juma mawɗo o fewniti ɗum nokku jaaɗi ɗo ganduɗa batuji ne mbaɗe hen ga yewtede banggal diine o fewniti ɗum jumaji e jamaji kadi o ɓeydino yattinde ɗum wuuro ngo ɓeydima fewtude ndiyam e courant ala hen foof ko manki kono noon ne waɗiri Touba noon ne waɗiri Ndiassane kono noon ne waɗiri kadi Thiénaba en kaɗani ɗon tan so jeeyi ha Sokone ma en tawoy toon nde ko noon Macky Sall ko daraniɗo ɓamtare diine